Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yeewtere nde ngonnoɗen e dow mum, e nder deftere wiyeteende Keerol nder Ngesa, nde Ceerno Idrissa Alpha Sow. Tawi en ngariino haa e puɗɗugol golle Kodda, e golle makko sardiŋŋe, ɓe njaatigi maɓɓe Abdoul Sina halfinnoo mo yo gollo heen. En njii golle ɗe puɗɗinooma waɗde faayiida. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ndeen Abdoul arti haa yi sardiŋŋe o, o welti haa ɗoon tan waawi haaɗde. O noddi Kodda, o wi: "Kodda, sardiŋŋe o dey wayliima, o yooɗi, o feewi. Mi weltiima. So ɗum ɓenni, so Allah findini men janngo, ko en yahooɓe préfecture ngam fuɗɗaade yaa ngarta ko faati e ɗaɓɓirgol ma kayitaaji." Janngo e mum, Abdoul e Kodda ndawi law. Ɓe njetti préfecture, ɓe totta ticket ina waɗi tonngoode nayi. Ɓe ɓenni nder suudu fadirdu, ɓe njooɗi. Hojomaaji 15 pawi heen, tonngoode nayi nodda, Kodda e Abdoul ummi payi nder bureau to. Ko ceemeedo debbo e heɓɓiiɓe e damal bureau mo tonngoode 12. Debbo mo yeeso laamngo, kaalo ina moosa. On totti gooto e maɓɓe fof junngo, bismiiɓe, ɓe naatoyi nder bureau mum. Debbo o joofaniiɓe siisuuji ɗiɗi, ɓe njooɗi. Kanko o yawti oye bannge e bureau ngo, o fooɗi siis makko, o jooɗi, o hucciti e maɓɓe. Debbo o adii naamndaade ɓe fof ko mbele ɓe ɓooyaani fadde. Ɓe mbii on ko hojomaaji 15 tan ɓe padi hade maɓɓe noddeede. Padgol maɓɓe fof e waasde juutde haɗaani debbo o yaafnaade ɓe e innde service o fof. Debbo o teeŋtini bismaangu mum, naamndii ɓe haaju maɓɓe. Abdoul haalani mo holno ganndondiral mum e Kodda ardi, e no gollondiral maɓɓe fuɗɗori, e no yiiri Kodda. O holliri mo e ooɗoo sahaa ko jiɗɗo jokkude gollondiral makko e Kodda, kono caɗeele ɗe ko Kodda alaa kayitaaji keptinirɗi. Debbo o fottini gite wayno naƴƴu ni. O ƴeewi Kodda, Kodda faami konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. Kodda feewni jonnde mum hucciti e makko. O ƴefti konngol, o teeŋtini ko Abdoul haali ko fof. Kodda fuɗɗori ko yettude ɓesngu Rwanda e jaɓɓungal ngal o jaɓɓa e leydi ndi. O rewni heen njettoor keeriiɗo faade e Abdoul Sina e ballal ngal walli mo. Kodda fammini ɓe ko woni Mauritanie ko fof heƴata e jonnde wootere, kono waɗi jubbannde tonngoore yoga e caɗeele ɓesngu Mauritanie. Mauritanie ko leydi ɓiliindi hakkunde leyɗeele safalɓe e leyɗeele ɓaleeɓe. Ko ɗum saabi ɓesngu mayri renndini ko leƴƴi ɓaleeɓe e leƴƴi safalɓe. Gila Mauritanie heɓi jeytaare mum ñande 28 Jolal hitaande 1960, haa ɗo njaarten ɗo, ko safalɓe woɗeeɓe tan njaɓondirta laamu leydi ndi. Ko kamɓe kadi keedi e faggudu mayri. Laamiiɓe ɓe fonndaani ɓesngu leydi ndi. Ko safalɓe woɗeeɓe pawaa e leƴƴi keddiiɗi ɗi. Ko kamɓe kadi ɓuri heewde e gollorɗe laamu ɗe fof. Ko kamɓe ngoni e nokkuuji toowɗi, ɗo eɓɓooji walla kuule e sarɗiiji tiiɗɗi ciynetee. Wonde fof ko limoore maɓɓe ɓuri famɗude e limoore leƴƴi goɗɗi ɗi. Kala ɗo ɓaleejo waɗa, tawata ko feere wonde dañaaka ngam waɗde ɗoon cabaaru boɗeejo. Ɗum ne, kala ko ɓaleejo waawi halfineede, alaa e sago capaato boɗeejo waɗde makko jiima mo, hay so tawii capaato boɗeejo o alanaa golle ɗe humpito. Mo woniri ɗoon ngam reende ɓaleejo e siftinde mo e kala sahaa ko ɓaggaaɗo ɗoon tan. Kodda haali ɓitteende, leepte, koyeere e kala caɗeele ɗe laamu leydi Mauritanie waɗi, e tawi ene jokki waɗde e ɓaleeɓe Mauritanie. Kodda jokki e nguurndam mum kañum e hoore mum. O waɗi jubbannde tonngoore nguurndam makko gila o siftori haa ɗo jooɗi hannde ɗo. Kodda fellini ɓe gila ñande riiwata école. O haalani ɓe no jokkiri jaŋde makko duɗe les, no yaari collège e lycée. Abdul e debbo o ina keɗi. Kodda siimtini ɓe golle ɗe golli ɗe fof. O haalani ɓe no immori Mauritanie e ɗo rewi, leyɗeele ɗe o fecciti, gure ɗe o rewi. O haalani ɓe no naatiri Rwanda, haa o yetti Kigali. Hade Kodda joofnude haalde, tawi debbo o natti waawde jaggaade. Ɓernde makko hecciɗi, gonɗi ngoni e yaltude e gite makko. Ina caawoo e lone daneeje ɗe mbaadi yiildu, joowiiɗe hinere makko townde. Lone ɗe ngoni e ɓoodde, o itti ɗe, o fawi ɗe e dow biro makko. O fooɗi kayit ñittorɗo, o woni e fompude gite makko e yeeso makko. Nde gonɗi makko ndarti, o hocci lone makko, fompi ɗe haa ɗe laaɓi, o watti ɗe e yeeso makko. Debbo o weltini Kodda, o semmbini ɗum. O anndini Kodda dewe rewe mum ko joɗɗe, ko hakkilantaagal mawngal e muñal tiiɗngal waawi waɗde ko waɗi ko. Damal wonaa gootal tan, kono ko maa neɗɗo saloo jebbilanaade aduna nde waawa yiytude uddittoongal ngal. Debbo yeeƴi e defterdu mum, o fooɗi ɗoon deftere mawnde ina fawinoo e leemirde defte. O hippiti deftere nde, o wiiñi ko ina abboo e leƴƴannde 10, o darti e hello wooto, o jiimi e maggo fodde hojomaaji 2, omo deƴƴi. O turti, o ƴeewi Kodda, o ƴeewi Abdul, o wiyi nanondiral aduniyankeewal ko faati e reende hakke aadee e kuulal mum 15 holliti kala aadee ina jogii hakke heɓde kayitaaji keptinirɗi. Hay gooto fotaani haɗeede kayitaaji mum keptinirɗi walla haɗee eggude leydi mum ngam hoɗoyde leydi ngondi, tawa ɗum fawii ko e ɓureede doole e tooñeede. E tuugnaade e ɗum, Kodda ina jogii hakke naamndaade moologol ɗo e leydi Rwanda, sabu ko kaɗaaɗo hakke makko e ndimaagu makko e nder leydi makko. Etee ɓe haɗɓe mo kayitaaji ina mbaawi hay yooɓaade fittaandu makko, so njenanaama o woni ko e weñji ɗumen. Teŋtinta ko kaalmi ko, ko ɓe mbaɗi baam makko ko. Ko ɓe mbardi baam mum Kodda ko, ko ɗum woni ko Kodda naamni. Kodda naamni ko heɓtineede leydi mum, tottee kayitaaji mum. E tuugnaade e ɗii dalillaaji, laamu Rwanda ina foti moolde Kodda Dia ngam danndude mo e boomaare dooknde mo nde. Debbo o fooɗi tiroir, o yaltini ɗoon kayitaaji, o weeɗi ɗi Kodda. Ko kayitaaji naamnorɗi moolagol. Ko ɗi poɗɗi looweede, ɗi kebbinee haa timma. Ko ɗi poɗɗi looweede, ɗi kebbinee haa timma. Alay sago Kodda jaabo naamne naamnaaɗe heen ɗe fof. Kodda ma anndina ɓe holi gonɗo Kodda, innde, yettoode, jibinannde e jinnaaɓe makko. Alay sago o refto ciimtol makko ngol, dewerewe makko haa yetti nde o naati leydi Rwanda, kono e ngol ko e binndol o waɗata ɗum. E ɗum naamni tuma e hakkille deeƴɗo. Debbo o rokki Kodda balɗe 3 mbele ina daña no miccori haa waawa tonngude ko soklaa ko fof e ɗereeji ɗi o totti ɗum ɗi. Kodde Abdul ummii, debbo duusi ɓe haa damal, o waynondiri e maɓɓe, ɓe njalti. Abdul e Kodda njoli e werla mumen paati galle, ɓe njetti, ɓe payi nder salon. Kodda ƴefti kayitaaji daneeji, winndi heen daartol mum fof haa laaɓi. O tari ngol laabi keewɗi, o totti ngol Abdul, kañum ne tari, tarti. Ɓe caati haa yuɓɓi, Kodda waanjiti ɗereeji debbo tottunoo ɗum ɗi. Ñande mum Abdul dawaani golle, kanko e Kodda, ɓe ñalli yuɓɓinde ɗaɓɓaande Kodda moolugol haa yuɓɓi. Kodda fadi haa ñande dottananoo yo artir ɗaɓɓaande mum nde, o yehi préfecture, o nawani ɓe ɗaɓɓaande nde, ina wondi e kayitaaji ɗi ɓe naamninoo ɗi fof. Mo Kodda tawi ɗo no ƴeewtindi haa yenanaa dossier makko timmi, o tonngi fof e ordinateur makko. O fooɗi ɗoon kartal oolal, o winndi heen innde Kodda e yettoode mum, jibinannde mum e ñiiɓirde mum. O itti natal Kodda, o ɗakki e kartal ngal, siifi siifannde makko, o fawi heen jelogal préfecture o, o weeɗi ngal Kodda. Ko kanngal o hollirta wonde Kodda ko joƴƴinɗo ɗaɓɓaande moolugol ɗo e leydi Rwanda. Ko kanngal woni kartal makko d'identité, kartal makko d'identité gadanal e nguurndam makko. Kala to yehi hanti, so naamnaama kartal kettinirgal, ko kanngal hollirta. Jiiɗo fof ma anndu ko kartal makko tigi woni ɗoon. Ko kanko jeyi, sabu natal makko ngal ina laaɓti, alaa faayoore, nde tawnoo ko ngal kesal pul, ko ɗe balɗe o foti ngal, wadde hay gooto faaytataa mo, ngati alaa taw ko wayli e makko. Abdul ne ma ɓernde mum deec, sabu laawol laawɗinanii mo waawde gollodaade Kodda. Hay so tawii Kodda suwaa tawo anndude mbele ɗaɓɓaande mum ma jaɓe walla jaɓetaake, o heɓi kaayit dokkoowo mo hakke waawde wonde ɗo e leydi ndi. Omo waawi kadi gollaade haa nde o heɓi jaabol makko fof. Kartal ngal Kodda heɓi ngal ko kartal padrugal. Ko lebbi 3 ngal duumoto. So lebbi 3 ɗi timmi o heɓaani jaabol, alaa e sago o rutto to préfecture to, ɓe kesɗitina ɗaɓɓaande makko, ɓe peewna mo kartal gonngal duumotongal lebbi 3 goɗɗi. Ko noon o wonirta haa ɗaɓɓaande makko joofa, o jaɓane walla o salane. Leydi Rwanda ina jaɓɓo e kala hitaande ɗanniyankooɓe e moolotooɓe Afriknaaɓe heewɓe, wona heen taw ko ɓittaaɓe leyɗeele mumen walla ɗanninooɓe e leyɗeele goɗɗe ndañi toon caɗeele, njooki toon. Ko laamu leydi ndi e hoore mum waɗi eeraango wonde ina heɓi ngam jaɓɓaade ɓiɓɓe Afriknaaɓe leepteteeɓe e leyɗeele Afrik goɗɗe, tawi saabii ɗum tan ko wonde ɓe ɓaleeɓe. Heewɓe e ɓeen ɓe ɓe mbisminoo hannde ko e leydi ndi nguuri, ina ndokka heen hakkeeji mumen haa timma. Kodda heɓaani hesɗitinde kartal mum paddugal hay laawol gootol. Balɗe 22 caggal nde o joƴƴini ɗaɓɓaande makko, o heɓi ɓataake ummoraade e biro kalfinaaɗo moolotooɓe e dogɓe leyɗeele mumen. Ɓataake o ko ɓataake noddaandu. Ngam waawde tottirde jaabowol ɗaɓɓaande makko moologol, biro kalfinaaɗo moolotooɓe ina sokli jooɗodaade e makko. Ko noon golle ɗe njaarata. Waasata kadi tawa eɓe njogii naamne ɗe ɓe njiɗi naamndaade mo ngam laɓɓitinde won heen toɓɓe. Naamne ɗe ɓe njogori naamnaade Kodda ɗe e jaabuuji o jogori jaabaade ɗi, ko heen ɓe tuugnoto ngam goongɗinde walla yeddude ko winndunoo e ɗaɓɓaande makko ko. Ndeen noon, ko Ko heɓi haaloyde toon ko, alaa e sago waasa luutondirde e ko haalno adan ko. Kodda ɗennjaaki ko haalno ko, ko huunde nde wuuri, ko huunde muusnde nde o yejjirta muk. Ko ɗum saabi noddaandu ndu dillinaani ɓernde makko hay seeɗa. Ñande Kodda nooroyro nde, hawri ko ñalawma njeslaare, hawri ko ina waɗi higgo, mbaɗon cewkon, ɓoggon ina caama. Ko Abdul nawi mo haa o yetti, o jippi, Abdul ɓenni fayi gollorde mum. Kodda tawi ɗoon gorko joom darnde, mbaɗɗo teeleende gila tiinde haa hakkunde hoore. On heɓɓii mo, ɓe payi nder biro mum. Gorko o hippiti dossier Kodda. Naamni ɗum naamne ɗiɗi haa tati, o uddi dossier o. O wi Kodda, mbiɗa anndi ko woni leydi Muritani ko. Mi woni toon duuɓi 10, mboɗo gollodoo e fedde reenoore hakke aadee. Mi yehii e nokkuuji keewɗi e nder leydi ndi. Mbiɗa anndi nguurndam yimɓe ɓe nguuri toon ɗam. Kono maa en ina keewi e Muritani hannde. Mi seeraani e jokkondirde e gollodiiɓe am wonɓe Nouakchott ɓe, ko ɗum saabi hay huunde humpaani mi toon. Kanko e Kodda ɓe njewti ko juuti. Gorko naamni Kodda mbele alaa caɗeele ɗo e leydi Rwanda. Kodda haalani mo ngonka mum, teeŋtinini mo wonde hay caɗeele goote alaa. Kodda duwanii ɓesngu leydi Rwanda no diidori. Kodda janngi e daarti wonde leydi Rwanda rewi e caɗeele mawɗe, kono ko yiɗo ko holliri ɓesngu Rwanda ko ɓesngu pinngu. Omo anndi caɗeele leydi Rwanda ardunoo ko ngañguuji hakkunde leƴƴi leydi ndi. Ɗum fof saabinoo ɗum ko laamuuji ɗi nuunɗaani. Laamuuji laamorinooɗi feccude ɓiɓɓe leydi, hulɓinde e faaynude ɗumen, mbele ina ndaña no peewnitiri e ngaluuji mayri, ngujja, ndesnoo e leyɗeele goɗɗe. Ɗiin ngañguuji e gootuuji ndewi haa jibinani ɓe boomaare mawnde. Fitina Rwanda bannooɗo e hitaande 1994, 1994, ɓiɓɓe Rwandanaaɓe heewɓe mbaasi heen pittaali mumen. Nde tawnoo Allah ina rokki leydi Rwanda yimɓe finɓe, teeyɓe e yiɗɓe leydi mumen, ɓeen ndarii haa jam arti hakkunde ɓesngu leydi mumen. Hannde leydi Rwanda hippi ngoon hello, uddiri hello wonngo. Rwandanaaɓe fof poti e leydi mumen, heddii ko golle e balle. Dumunna seeɗa caggal nootoyogol Kodda noddaandu biro kalfinaaɗo moolorooɓe, Kodda jaɓanaa ɗaɓɓaande mum. O heɓi kayitaaji mooliiɗo. O fotaani haa ɓuuɓa ni, o heñi, o winnditi e lycée ɓurɗo mawnude e heɓtineede e nder Kigali. Ndeen hitaande, Kodda heɓi seedamfaagal mum baccalauréat wondude e siifannde moƴƴi sanne. Kodda rooti donngal mawngal, teddungal, pawingal e dow hoore mum fodde duuɓi keewɗi. Duwaaw Kodda jaabaama, o fuɗɗiima yiide njalbeendi, ko huccani fof, Allah waɗa heen newuya. Caɗeele ngoni e rostoraade no piɓle baalel manna ni. Nguurndam makko woni e waylaade. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.